Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to Madina Laheri, to Gajaba Kajel, Gajaba Mbombo Yaɓe, Bay Sambula, ko on wattu yoni haa ton to Fasu Debe, to Gawi Nane, ko non ko ɗin wattuji yoni haa ton to Fosse Karta, to Sewnde Mabuɓe, to Kolomina, ko on wattu yoni haa ton to Getamo e to haalirde Pinal Ñoro, kabaruji men coftal balli taw koye ɗemngal Pulaar e kikiɗande o. Puɗorɗen ko ton to leydi France, aden kay ko fati Ligue 1 mbo leydi France, ñalngu 32jo. Ɗen ɗon potide koye kikiɗankin ɗe timmi yuɓine ton to leydi France, to Bundesliga mbo leydi Allemagne, ñalngu 28jo. Potide mum jokkino e kikiɗankin ñalngu koye kikiɗande timmata yuɓinede ton to leydi Allemagne, ton to La Ligue Santander mbo leydi Espagne, ñalngu 30. Ɗen ɗon potide kay kikiɗankin ɗe jokkino yuɓinede e kikiɗande ma kay ɗe jokku ton to leydi Espagne, ton to Serie A mbo leydi Italie, ñalngu 30jo. Ɗen ɗon potide kay hiɗe jokki yuɓine ton to Premier League mbo leydi Angleterre, ñalngu 31jo. Ton to dowlaji Afrique ma yaha ton to leydi Sénégal, haalen kay ko fati Ligue 1 sénégalais, ñalngu 30 walla kay yen ñalngu 13jo. Ɗen ɗon potide jokkino yuɓinede kikiɗankin ton to leydi Sénégal, ton to Première Division mbo leydi Mali, man hal ko fati ñalngu 10jo. Ton to Ligue 1 mbo leydi Mauritanie, ñalngu 12jo. Ɗen ɗon potide kadi ɗe jokkino yuɓinede kikiɗankin ton to dowlaji Afrique. Musidɓe tedduɓe, to goɗɗe joni jaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankoɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrique, ñalawma o ko amde 12 lewru setto hitande 2021. Kabaruji men coftal balli taw koye ɗemngal Pulaar en mbirɗen e gardindi kabaruji puɗorɗen ko ton to leydi France, haalen kay ko fati Ligue 1 français, taw koye ñalngu 32jo. Ɗen ɗon potide ɗe jokkino yuɓɓinede kikiɗankin caggal kay nde Stade Rennais fawno kay e dow FC Nantes baliyel gotel wondude ndiga. Stade mbo Brest kañum tigi jaɓino Nîmes, ngal ɗon potal ko 1-1. Lens kañum tigi foli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Lorient balluji 4 wondude e baliyel gotel ton to leydi France kikiɗankin. Ɗen ɗon poti jokkino hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Nice kañum tigi huccondirno e ɓen ɗon wiyeteɓe kay Stade Reims. Kono noon ngal ɗon potal ko ndiga e ndiga. Saint-Étienne kañum tigi jaɓino Bordeaux, ngal ɗon potal ne kay ko Saint-Étienne kañum tigi foli Bordeaux balluji 4 wondude e baliyel gotel e kikiɗankin noon. Ɗen ɗon poti jokkino hakkunde kay AS Monaco mbo Krépin Diatta kañum tigi jaɓino kay Dijon, ngal ɗon potal ne kay ko AS Monaco kañum tigi foli Dijon balluji 3 wondude ndiga e kikiɗankin noon. Potal udungal ñalngu 32jo ton to Ligue 1 mbo leydi France ko hakkunde Olympique mbo Lyon kañum tigi jaɓino Angers, ngal ɗon potal ne kay ko Olympique mbo Lyon kañum tigi foli Angers balluji 3 wondude ndiga. Ton to leydi France no heddoɗen caggal kay nde ɗen ɗon potide timmi yuɓinede kikiɗankin taw ko ñalngu 32jo. Ha hande kay jokki ardade ko ɓen ɗon wiyeteɓe Lille jogui ko toɓɓe 69, rewi hen ko Paris Saint-Germain toɓɓe 66. So tawi noon ko tataɓo ko AS Monaco mbo Krépin Diatta toɓɓe 65. Olympique mbo Lyon no tawe kay e place nayoɓi jogui ko toɓɓe 64. So tawi noon ko joyoɓo ko Lens no jogui kay toɓɓe 52 ton to leydi France. Ton to leydi France no heɗoɗen to bangge loggi tawa hande kay jokki ardade ko Kylian Mbappé ton to Paris Saint-Germain loggi 21. On ɗon wiyeteɗo Ben Yedder ton to AS Monaco taw ko international français jogui ko loggi 17. Depay international hollandais e walla kay wiyen international hollandais fettowo kay ton to Olympique mbo Lyon jogui ko loggi 16. Sen imima ton to leydi France no mbirɗen gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar faden ko ton to Bundesliga mbo leydi Allemagne ñalngu 28jo. Ɗen ɗon poti jokkino yuɓinede kikiɗanki hakkunde kay Schalke 04, Schalke mbo Salif Sané kañum tigi jaɓino FC mbo Augsburg. Ngal ɗon potal noon ko Schalke mbo Salif Sané kikiɗanki kañum tigi heɓi kay polgu caggal kay ko kamɓe tigi waɗa matalayel ton to Bundesliga mbo leydi Allemagne kikiɗanki noon. Ngel ɗon matalayel kay ngel wawama taggede, ɗum noon ko caggal tan nde ɓe fooli FC mbo Augsburg baliyel gotel wondude ndiga e kikiɗanki noon. Udno ɗen ɗon poti ton to leydi Allemagne ko hakkunde FC mbo Cologne kañum tigi jaɓino Mayence 05. Ngal ɗon potal ne kay ko Mayence 05 kañum tigi fooli FC mbo Cologne hay dingiral mum balluji 3 wondude e balluji 2 ton to Bundesliga mbo leydi Allemagne noon. Ɗen ɗon potide kay koye kikiɗande ɗe timmata yuɓine taw koye ñalngu 28jo sanga wattuji 20 fawdi hojomaji 30 wonande kay e ruji Europe ko hakkunde kay Hoffenheim kañum tigi jaɓɓoto Bayer Leverkusen. Ngal ɗon potal noon kangal tigi uddata kay ñalngu 28jo ton to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Sen imima toon to leydi Allemagne, mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faden ko toon to leydi Espagne. Halen kay ko fati La Ligue Santander mbo leydi Espagne, caggal kay e kikiɗankinde ɓen ɗon witeɓe Villarreal fola kay toon to Madrigal, ɓen ɗon poti noon ɗe jokkin toon to Mestalla hakkunde kay FC mbo Valence kañum tigi jaɓɓino Real mbo Sociedad. Ngal potal ne kay e kikiɗankin toon to Mestalla ko 2-2 woni ko ngal gayniri on ɗon kippu noon wiyeteɗo FC Valence e kikiɗankin kay toon to Mestalla dingiral maɓɓe ɓe wawino kay heɓde kartal boɗewal e ngal ɗon potital toon to leydi Espagne. Kikiɗankin nden ɗon poti jokkin hakkunde Real Real Valladolid kañum tigi jaɓɓino FC mbo Granada. Ngal ɗon pottal kay ko FC mbo Granada kañum tigi folike Real Valladolid balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel e kikiɗankino uno nden ɗon poti toon to leydi Espagne. Taw ko potite yuɓɓinaɗe ñalngu hankingo e toon to leydi Espagne, toon to dingiral bineto Villamarin ko hakkunde kay Real Betis mbo Séville kañum tigi jaɓɓino Atlético de Madrid. Ngal ɗon pottal men kay ko 1-1 woni kongal gayniri toon to leydi Espagne. Noon maɗen ɗon potiri kay jokku e kikiɗande taw noon ko ngal ɗon pottal uddata kay ñalngu 20 walla kay wiyen ngal ɗon pottal kangal tigi uddata ñalngu 30 toon to dingiral Balaydo sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom wonande heure uji Europe. Ko hakkunde kay Celta Vigo kañum tigi jaɓoto FC Séville toon to dingiral ngal Balaydo toon to leydi Espagne. O so nimima toon ene mbir ene gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pular faden ko toon to Premier League mo leydi Angleterre ñalngu 31 ɓijo. Ɗen ɗon potite kikiɗan kinde jokkina caggal kay nde Baraley wadde Newcastle United balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel taw noon ko ɓen ɗon wiyete Newcastle United kañum tigi fawno e dow Baraley balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. West Ham United kañum tigi folno kay Leicester City balluji tati wondude balluji ɗiɗi e kikiɗan kino. Nden ɗon poti jokkino taw noon ko potital ɓurnogal fadede ñalngu 31 ɓi toon to Premier League mo leydi Angleterre to dingila Wembley, toon to dingiral ngal Wembley ko hakkunde kay Tottenham mbo Harry Kane kañum tigi jaɓno Manchester United. Ngal ɗum potane kay ko Manchester United mbo Paul Pogba kañum tigi fawi e dow ɓen ɗon wiyeteɓe Tottenham mbo Harry Kane toon to Wembley balluji tati wondude baliyel gotel e kikiɗan kino. Nden ɗon poti jokkina hakkunde Sheffield United kañum tigi jaɓna Arsenal mbo Pierre-Emerick Aubameyang. Ngal ɗon potane kay ko Arsenal kañum tigi fawi kay e dow Sheffield United balluji tati wondude e ndiga. Toon to Premier League mbo leydi Angleterre noon heɗoɗen ɗen ɗon potiti maɗe jokku e ñalawma hannde walla kay wiyen maɗe jokku e kikiɗande sanga wattuji 19 ɗi fawan hay hojom wonande heure uji Europe hakkunde West Brom Albion kañum tigi jaɓɓoto Southampton so noon ha wattuji 21 fawi hojomaji 15 wonande heure uji Europe maɗen ɗon poti jokkay hakkunde ɓen ɗon wiyeteɓe Brighton kañum tigi jaɓɓoto Everton. Ngal ɗon potal noon kangal tigi uddata kay ñalngu 31 ɓi toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Sen imima toon to leydi Angleterre no mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular faden ko toon to Serie A mbo leydi Italie caggal kay nde ɗen ɗon potite kikiɗan kinde jokki yuɓinede toon to San Siro ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Inter mbo Milan kañum tigi fawno e dow Cagliari baliyel gotel wondude ndiga toon to Allianz Stadium walla kay wiyen toon to Allianz mbo Torino ko ɓen ɗon wiyeteɓe Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigi fawno kay e dow Genova balluji tati wondude baliyel gotel. Sampdoria kañum tigi jaɓino Napoli mbo Kalidou Koulibaly. Ngal ɗon potane kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi foli Sampdoria balluji ɗiɗi wondude ndiga. Ko noon kay Elias mbo Verona kañum tigi jaɓino Lazio mbo Rome. Ngal ɗon potane kay ko Lazio mbo Rome kañum tigi fawi kay e dow Elias mbo Verona baliyel gotel wondude ndiga toon to Grand Stade Olympique mbo Rome ko hakkunde AS Roma kañum tigi jaɓino Bologna. Ngal ɗon potane kay ko AS Roma kañum tigi fawi e dow Bologna baliyel gotel wondude ndiga. Wadde kay on faami ñalngu 30 ɓi toon to Serie A mbo leydi Italie ɗin ɗon kippuji kay kanji kala fayda ko ɗi heɓɗi victoire uji caggal kay équipe aji ɗi Lombardia ɗi tati kala ɗi wawi kay heɓde victoire uji. Ɓen ɗon wiyeteɓe Inter mbo Milan ñalngu 30 ɓi ɓe heɓi polgu maɓɓe, AS Milan heɓi polgu mum. Ko noon kay Atalanta Bergamo kikiɗan kin kamɓe uddi ɗen ɗon poti caggal kay nde ɓe yeehi jillu toon to Fiorentina. Ko noon ngal ɗon potal kay toon to Firenze taw ko toon to dingiral Gigi Franchi ko Atalanta mbo Bergamo kañum tigi foli kay Fiorentina balluji tati wondude balluji ɗiɗi. So tawi noon ko équipe aji ɗi Rome ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe AS mbo Roma e Lazio mbo Rome kamɓe ɗiɗo kala ɓe wawi kay heɓde polgu toon to ñalngu 30 ɓijo ko fati e Serie A mbo leydi Italie. Toon to leydi Italie noon heɗoɗen ñalngu 30 ɓijo koye kikiɗande timmata yuɓɓine sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 wonande heure uji Europe hakkunde Benevento kañum tigi jaɓoto Sassuolo. Ngal ɗon potal noon kangal tigi uddat ñalngu 30 ɓi toon to Serie A mbo leydi Italie. Sen imima toon to Serie A mbo leydi Italie no mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pular faden ko toon to dowlaji Afrique yehen kay toon to leydi Sénégal haalen kay ko fati e Ligue 1 Sénégal taw koye ñalngu 13 ɓi ɗen ɗon potite kikiɗan kinde jokkino yuɓɓinede hakkunde Casa Sport kañum tigi jaɓina AS Douane. Ngal ɗon potal ko 1-1. Excellence mo Thiès wadde Jambar. Ngal ɗon potal ne kay ko 1-1. Génération mbo Foot kañum tigi jaɓina AS Ndiambour. Ngal ɗon potal ko ndiga e ndiga. Stade Mbour kañum tigi jaɓina US mbo Gorée. Ngal ɗon potal ne kay ko ndiga e ndiga woni ko ngal gayniri toon to leydi Sénégal. Toon to leydi Sénégal noon ñalngu 13 ɓijo Ligue 1 mbo leydi Sénégal timman kay yuɓɓina caggal kay nde potite ɗiɗi dirtana hakkunde ɓen ɗon wiyeteɓe Ñaari Tali kañum tigi fonno huccodirde Jaraaf. Ngal ɗon potal ko ngal dirtana ngal ɓen ɗon wiyeteɓe AS Pikine kañum tigi fonno jaɓɓade Teungueth FC. Ngal ɗon potal ne kay koko dirtana toon to leydi Sénégal. Sen imima toon to leydi Sénégal ene mbirɗen ene gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pular faden ko toon to leydi Mauritanie. Ligue 1 Mauritanie ñalngu 12 ɓiɗɗen ɗon potite kikiɗan ki ɗe jokkino yuɓɓine hakkunde FC mbo Kahede kañum tigi jaɓino Kazar. Ngal ɗon potal ne kay ko FC mbo Kahede Mbahédé kañum tigi fooli Kazar balluji 4 wondude e balliyel gotel. Garde national kañum tigi jaɓno FC mbo Nouadhibou, ngal ɗon pottal ne kay ko FC mbo Nouadhibou kañum tigi fooli garde national hay dingiral mum balluji 2 wondude ndiga. AS Concorde kañum tigi uddunoɗen ɗon poti caggal kay nde ɓe jaɓi Nouakchott 15, ngal ɗon pottal ne kay ko Nouakchott 15 kañum tigi fooli AS mbo Concorde hay dingiral mum balliyel gotel wondude ndiga. Toon to première division mbo leydi Mali faden haalen kay ko fati e ñalngu 12 ɗen ɗon poti ɗe jokkina e kikiɗanki hakkude US mbo Buguni kañum tigi jaɓno Kas Sevare, ngal ɗon pottal ne kay ko US Buguni kañum tigi fawi kay e dow Kas Sevare balliyel gotel wondude ndiga. Balak Star kañum tigi fooli Eiffage de Bamako balluji 2 wondude balliyel gotel. Ko noon kay ɓen ɗon wiyeteɓe Stade Malien kañum tigi jaɓno AS Douane mbo Sigasso, ngal ɗon pottal ne kay ko Stade Malien kañum tigi fawi kay e dow ɓen ɗon wiyeteɓe AS Douane mbo Sigasso balluji 2 wondude ndiga. Korofina kañum tigi jaɓno FC mbo Bakary Dia, ngal ɗon pottal noon e kikiɗanki kangal tigi uddiɗen ɗon potiti yuɓɓina toon to première division mbo leydi Mali. Kono noon ko ndiga e ndiga ɗum tigi woni ko ngal gayniri toon to leydi Mali. Musidɓe tedduɓe, tiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ɗum tigi woni kabaruji meɗen coftal balli taw ko ɗemngal Pular ɗo e yesso haalirde ko musidɗo moon giɗo moon Diallo Oumar Dembel Diallo to karallagal to ko Adama Ba gorko mo Gurel Ndiaye to Weltare TV ko Saydou Abouba. On wiyama Ramadana Moubarak, yo Allah tawnen kadi duuɓi faaɗi taw eɗen selli, eɗen sellira, Allah waɗanen jaam, waɗanen ɓural e ɓamtare kisal e yaajinde ha heewa, ha boni kala wawa wuurde gurdam fewɗam taw kadi koye yaaduɗam e jamanu. Ɗum noon kettuki malaki jaam e jaam gen hirane.